Kalten ko ni kadi wano. Ndeysaan. Ndeysaan. Mbiɗen ndeysaan neɗɗo gooto mo wonde kanko ne cuddiɗo makko. Ƴeew, ñaamdu ndu ene woodi, yardu ene woodi, eɓe celli, eɓe cellira. Hakkunde debbo e gorko ɓuri njuumri. Ah, ɓuri njuumri, ɓuri njuumaan, ɓuri suukara fof welde. Weli. Hakkunde maɓɓe dey, nde ɓe pini subaka fof, gooto e maɓɓe fof ne maɓɓo e keddiiɗo, gilli hakkunde maɓɓe ene weli, ceylaagal ngal ne weli, dewgal nan hakkunde maɓɓe, gooto fof ne wiya min ɓuri yiɗde. Ha, ɓe piindiraani. Ɓe mbaddaani peɗeli e gite. Yimɓe njooɗaaki hakkunde maɓɓe. Ya ma arte ma ala hakkunde maɓɓe. Yimɓe ɓe ene ndaara hakkunde maɓɓe. Debbo ne yiɗi gorko, gorko ne yiɗi debbo. Gooto fof ne wiya min ɓuri, gooto fof ne wiya min mbeɗa maayan ma. Ha goram. Ɗum ɗo de ko welenko. Wallahi ko welenko. Ƴeew, gooto en fof ne maayana goɗɗo, ne yiɗana goɗɗo hoore muɗum. Gooto en fof ne ndaara goɗɗo ronka majje, tawi ko yiɗde tan waɗi ɗum. Ɓe njawondiraani. Ƴeew hakkunde maɓɓe noon, ɓesngu araani. Allah addaani ɓesngu. No mbayi yiɗondirde ni fof, ɓesngu araani. C'est ça. Ɗo ɓe njaari fof wiya koye debbo o woni. Kala ɗo ɓe nawa, kala ɗo ɓe kaalana ɓe njaha toon, haydara gasaani. Debbo o kay, ene yiɗi dañde ɓesngu kono ronki. Ndeysaan. Min o gorko no mbaawmi yiɗde ɗum ni. No mbaawmi weltaade e ngal ɗo dewgal ni. Oɗo gorko no wayi hokkude mi jam ni. No min mbayi yiɗondirde ni. Ɓiɗɗo ronka arde hakkunde amen tan wona suwa e nder hakkunde amen. Ndeysaan. Ndeysaan. Debbo wi ɓiɗɗo tan. No yiɗi fof gasa kono ɓiɗɗo yo won ɓiɗɗo tan. Gorko wi mo jabru Allah, jabra Allah. Ndeysaan. Allah hokki en ha heewi kono haɗi en. Jabren Allah. O wi min mi dañata ɓiɗɗo tan. Gorko wi so min hokkatno ɓiɗɗo de keɓa. Sabu sa dañi ɓiɗɗo, wona an tan jeyi. Kala ɗo wi neene, wallahi ma wiye baaba. Kala ɗo wiya hol yummakko, ma wiye hol bammakko. Aduna. Cifte daari. Kala nde min pini subaka, emin membo. Ko welata ɓiɓɓe fulɓe de. Debbo kala ko addana e ñaamde wiya ñaamaani. Ko addana e ndiyam, o wiya o yaraani. Wona ñaamde, wona njaram. Huunde fof o yiɗa. Debbo o wi mo aɗa selli. O wi mi ñaamaani, mi yaraani. Debbo ɗoyngol alaa. Gorko ne hattima mo. An kam holko ɗum woni? O wi mbimi ɓiɗɗo. I gorko wi holno mbatten? Kala no ɓiɗɗo heɓorto, en mbaɗi, en njiilima, en cafrima. Kono Allah addaani, keddoɗen hoddiro Allah. Debbo wi ɓiɗɗo tan. Debbo hankadi hoore wayno yaani ni. So gorko fijinimo, o fijata. So gorko jalinimo, o jalata. So gorko addi ñaamdu, o ñaamata. So addi yardu, o yarta. So ɓadimo sara makko kadi, o wayno tinani ɗum ni. So jaggi juuɗe makko, o fayi juuɗe debbo o, debbo o weddo ladde. So ƴetti koyɗe makko, o fayi debbo o, ƴetta koyɗe kadi weddo ladde. Ah, ndeysaan. Debbo o koko yiyata ko tan weli ɗum. Wallahi. Dañde ɓiɗɗo nde. So hucciti e debbo o, debbo o rumto. Debbo o wi mo, "Saɗa yiɗi mi ñaama, aɗa yiɗi mi yara, a dañan tan ɓiɗɗo tan." O wi, "Holno dañirtuma ɓiɗɗo? Jiɗɗa ko mi wujja." Ndeysaan. O wi, "Janngo tan wooda dariiɓe ɗo mbiya, gooto fof ne wiya, 'Ɓiyam, ɓiyam, ɓiyam.' Min mi jooɗo tan taw mi alaa ɓiɗɗo." Ndeysaan. O wi gorko o noon, "Ɗo mbaawɗa dañande mi ɓiɗɗo fof addu." Gorko ne yiɗi debbo o. O yiɗa waasde debbo o, yiɗa hoore debbo o yaha. O ronki yo debbo o ñaam, o ronki yo debbo o yar. Safaara debbo o tan wi, safaara muɗum ñaama yara tan, watta ñaamde, watta yarde, watta fijde e jalde, ko ma heɓa ɓiɗɗo. Ndeysaan. Koye jamaanu nden noon, kono wonaa jamaanu hannde. Gorko wi mo noon, "Ñaama, njara, kala ɗo mbaawmi dañde ɓiɗɗo, so mi wujju, so mi sood, kala dañmi ɓiɗɗo, ma mi addane." O wi, "Hay so ko ɗum, min kay yo wiye tan mi dañi ɓiɗɗo." Ndeysaan. Gorko yiɗa ko metti debbo o. Nde gorko o wi mo ma ƴeewan mo ɓiɗɗo tan, o watti ñaamde, o watti yarde. Yehi haa ɓooyi kadi gorko addaani. O wi, "Ɗum wonnoo mbiɗa ma addu ɓiɗɗo." Kadi o geddi ñaamdu, o geddi yardu kadi. Gorko kadi wi mo, "Ma ƴeewan mo." Haa ɓooyi gorko anndin tiiɗi e makko. So ƴeewanaali mo ɓiɗɗo tan, wasata mo. Ndeysaan. Won ko debbo ma wiyata ya waɗan ɗum noon, hay so wonaa yiɗde, Ko wiima yaɓat ko tawa aɗa yiɗi ɗum, mbaɗira ɗum. Heɗiyankooɓe yewtere men Cifte Daari. O waɗɗiima ndimaagu makko kanko gorko o. Omo waɗa wuro e wuro, diwaan e diwaan, leydi e leydi. Ndeysaan, on sahaa noon yimɓe ngoni ko gese. A yiyat neɗɗo tan ɗo eggi gila jabbere haa coñal. O are ndeysaan on sahaa koye gese jeeri. O are e kolangal. Haa goram o are e kolangal ngesa ngoota nan ɗon o are e ngesa ba. O haɓɓiri puccu makko. O jippi e puccu makko. Omo yuurno gese ɗe. Hol wonɓe heen? Haa o are ngesa ngoota tan o yii ɓinngel gorel ne lelna. Yummum ne woni oto bannge ene renndina ñaay, ene renndina haako. Ene renndina ñeyi ñeyi muɗum. E ko wayi noon ñebbe muɗum ko ɗe cufanno. Cukalel ngel ne leli e les lekki. Baabiraaɗo on woni oto bannge. Ene jogii jambere. Ene feƴƴa leɗɗe, ene roondo, so yettiima wuro ne daña ko naatiri. Yo cukalel ngel leli ɗo noon ko cukalel gorel waawanaa hoore muɗum. En dañi hedde balɗe 10 tan. E on sahaa noon, yimɓe ko liggotooɓe. Ɓesɗo mo wonaa ɓesɗo fof ko liggotooɓe. Nden golle ɗe en pawndiri. Omo yaara seese, kanko gorko omo jippe ndimaagu makko. Haa o ari tan o yetti o rette cukalel ngel ne leli. Ene wone ndeysaan e mbootu e yummum ne fayi ɗum e wudere sañaade. Tan o ƴettiri noon ɓinngel ngel. Ɓinngel ne leli, tawi ne ɗaani tinaani, yummum tinaani, bammum tinaani. O fayi ɗum e dow keeci ndimaagu. Puccu ngu no doga. Cukalel ne ɗaani tinaani taw. Suwaa finde. Yumiraaɗo haɓɓi nganndaa hoore ma haako muɗum waɗi sawdu no rondo. Alaa ko heddi so wonaa no rondo. Baabiraaɗo kadi haɓɓi waare muɗum e paati wuro. Yumma le mi yiyaani. Hoto ɓinngel am woni? Baabiraaɗo wi ɓii maa ko min namdoɗaa. Baabiraaɗo wi ijam. Aan wambu ɓii maa njehen, o wi mi mamman mo ko njiimi. Eɓe lemo ijam ko ɗo wonno. Alaa waawaa gasde. Ɓe njiyaani tappe. Ɓe njiyaani laadol, ɓe njiyaani daasol, waawaa gasde. Yumiraaɗo no wulla lelu ko ijam. Ene waawi tan taw ko heedi men ɓe, wooda garɗo tan tawa Hammadam ne leli ƴetta tan wiya, enen ngoppi ɗo ɓinngel ngel fijira heen. Mo ɓe namdi fof ka Amadou wiya mi yiyaani. Kala mo ɓe namdi wiya yiyaani. Waawaa gasde, wiya yiyaani ɓinngel ngel. Ɓiɗɗo yehi. No hartoto puccu ngu nun, henndu ndu ne ara, henndu ndu kadi ne wuli, cukalel ngel fini, ene wulla, o muɓɓa hunuko muɗum. Sahaa fof o jagga ndiyam, o toɓɓira e hunuko cukalel ngel, omo harto ndimaagu makko, omo yaaɓa. Yumma no woni ga, ene yiiloo ɓiɗɗo. Ara e ñeew ñeewol tan huña, ene yiiloo, ene huña kadi, ngannduɗaa hoore ma, deenorol, ene ƴeewa e nder basaale, ene weeña leɗɗe. En asto leydi, korsa yumma no wayi heewde ɗiɗi. Wallahi. Kadi ko ɓii afo, ɓii makko mo wiyata Hammadi makko. O yiili, o yiyaani, ɓernde nde boni. Yaaɗo wulla, ene wulla tan, ene luuka. Ndeysaan. Yimɓe ene mbiya, est-ce que ɗum de waawaa wonde? Yumiraaɗo hankadi nana jagga Hammadam tan, Hammadam. On holko nayi mo? Ɓe ngarti wuro. Hankadi alaa ko haalate. Kaari de ne yahnoo gese. Ɓinngel makko ngel yehi. Holko nayi ɓiyi ko? Wallahi min nganndaa. Yimɓe ɓe ne kaala. Ɓiɗɗo yehi, ɓiɗɗo yehi. Ɓe njaaro seeremɓe gora men e ndaarana ɓe. Ɓe mbiyata ɓiɗɗo woni ɗo dey ene ñiɓɓiɗi. Hankadi goto fof ne haala heen no waawri. Ɓe njiilima, ɓe njiyaani. Hankadi ɓe kulti ngesa ba. Wiyeede ɗi jam, ngesa ba de ene wawi taw ngesa ba ko hoɗaaba, ene wawi taw won wonɓe ɗon woɓɓe taw wona onon. Hankadi yimɓe ɓe ne pawa heen ngesa ba, hankadi ko alaa e ngesa ba. Ndentoɗe ba ngesa koy. So wonaa ɗum janngo e janngo, ko gooto e mon ne waawi lelaade ɗon tan wooda ko tawi ɗum ɗon. Ƴeewe lekki ki, so tawi cuulel ngel alaa dow. Yimɓe ɓe mbi alaa fof ɗo min ƴeewaani. E on sahaa noon hankadi, kala neɗɗo mo njiiɗa dawɗo gese, wambita ɓiy mum, hay so ne liggoo ɓiɗɗo ñalata ko dow keeci. Ɓe mbaɗi ɗum wooda. Hankadi ɓe mbatti ɗum aada. Ɗum siiraani. Yimɓe ne njagga ɓiɓɓe ɓe, heddiiɓe ɓe ne mbatta hay ɓiɓɓe mumen dow keeci, mbaɗata ɓiɓɓe mumen tan ko yeeso. Mbiya kala ko aran ɓiyam kam taw mbiɗa yiya. Ɓuri siirde noon. Walla tawi ka bammunoɗo ɓiy ma so yiya ɓooyi tan mbaɗa ni junngo aɗa ƴeewa. Koye kono so tawi ko ɓinngel ma woni ɗon walla wona. kadi. Ɗum mawni e maɓɓe no feewi. Yummiraaɗo kañum ne no ɓiɗɗo yaari ni. Ndeysaan, enɗi ɗi mbaɗi kosam. Ene ciiɓo, omo yiɗi ɓinngel ngel muyna kono ɓiɗɗo alaa ɗo. Cukalel ngel ne nana wulla ene luuka. Sahaa fof ne woya. Ene waɗa ni konngel. Ene yiilo enndu. Kono yummum woɗɗi. Alaa yummiraaɗo woɗɗi. Yummiraaɗo kadi kañum ne gaa ne wonni. Enɗi ne ciiɓo kosam. Ene juppa e leydi. Ene yiɗi ɓinngel ngel muyna. Kono ɓiɗɗo woɗɗi. Hammadi am yehi. Hammadi ma yehi. Haba. Gorko makko ne wiyam jabru Allah, yimɓe ɓe ne mbiya jabru Allah. Kono no ɓiɗɗo yaari ni, nde wonno ko korsa ɓiɗɗo, ene mawni no feewi ɓiɗɗo ko heeñere. Hoore nde way kono wappaande ni, hankadi hoore nde yehi. O watti jooɗaade tan, so o yii cukalel tan, neɗɗo ne wambi ɓimmum tan, o wiyama teeta. Hankadi hoore nde yehi kanko ne. O ko ɓiyam. Ɓe mbiyam o wona ɓiyma, ɓiyma ko jaaɗo. Alaa o ko ɓiyam. Hankadi mo fotondire yimɓe. Nde yaano haa ɓooyi goram, holko o watti waɗde? O watti waɗde ko sukaaɓe pijirnoo ko, ɓikkon tekke. Kanko yummiraaɗo hoore nde yehi, o waɗa ɓikkon tekke tan, o yaltina enndu makko tan, o wiya mo muynina, omo muynina ngannduɗaa hoore ma ɓinngel tekke, hankadi hoore nde ko yaande. Mbi o de hoore nde yehi, o jooɗo mo diida e leydi. Ngesa maɓɓe ba, o ñalata ko yaade laabi 10, omo yaha ñalawma, omo yaha mo arta, sahaa fof omo yuurno, so tawi ɓinngel ngel arti walla artaani. Hoore nde yehi. Ngesa ba kay, ban ngesa ɓe coñaani ɗum, hankadi kulol jaggiiɓe. Ngoppe ngesa ba, ɓe ngoppi ngesa. Ngesa ñaayaama. Hankadi hoore nde yehi kanko. O de waɗi ɗum ni ko yaano gese. Ene woppi ɓiy mum tan les lekki, ɓiɗɗo o nawa. Ɓe nganndaa ɓiɗɗo woni, ɓe njiyaani dasol, ɓe njiyaani tappe, ɓe njiyaani laadol. Ni de waɗi mo. Hankadi ɓiɗɗo o tan o haalata. So jooɗiima hoore makko, Hammadam, asaɗa muyna. Hammadam, hono ngonɗaa? Haaluuji ba noon o haalata. Hankadi hakkille o honte ɗum. Hakkille o yehi, banndiraaɓe. Ɓinngel ngel addaama. Gorko nde addi ɓiɗɗo o, totti joom suudu muɗum. Wonaa ko ɓiɗɗo mbinɗa? O wi mo yeey, o wi ɓiɗɗo nani. Ndeysaan. Cukalel ngel yaranno koye balɗe 10. O hankadi ngel cukalel ko toksel. Ka Hamad o kay ko tiggu. Ko tiggu. Hankadi eɓe njarna ɗum kosam. Mo mbi noon mo Allah hoddiri yo wuur fof wuura. Cukalel ngel kay kanko ne. Ijjam mana kaari dañ cukalel. Yimɓe mbi ijjam. Ɗum de ene hawni. Ɓiɗɗo ko Allah rokkata. Yimɓe ɗum de ene hawni. E kanko de alaa ko min njiirnoo mo haydara. E kanko won ko wonno. Hankadi yimɓe ne kaala. Yo onon njaare ɗoon. Min gila njibinmi hankadi. A yimɓe nanaani majjiraade ɓiɗɗo. Sago ene mbiya wonde ko kaari kay ene jogii ɓiɗɗo. Ɗo ɓinngel ngel itta toon woni. Ɓinngel ne omo ñammina ɓinngel. Ɓinngel ne yarne. Ɓinngel mawni. Watti wiyeede kay ɓinngel kaari. Kanko no rokki ɓiɗɗo o innde. Baabiraaɗo no hippo. Kanko no omo nehi cukalel ngel kanko debbo o. Cukalel ngel ne anndaa ko yummum wondi, anndaa ko e baamum wondi. Kono en anndi kam kala korsa mo neɗɗo jogorno yummum ene totta. Ndeysaan. Baabiraaɗo kadi horsini mo. Omo ɓufte, omo wuppane, omo ñammine, omo yarne, omo lelo. Haydara o manka. Kala ko neɗɗo dañatno galle baamum, cukalel ngel daña. Kala ko neɗɗo dañatno yummum, cukalel ngel daña. Cukalel ngel mawni, watti hakkille koye maɓɓe tan woni. Watti dawde, kañum dawata gese noon. Kala ɗo neɗɗo fotno hedde jinnaaɓe muɗum, cukalel ngel ne heedi ɗoon. Omo horsini ɓiɗɗo. Ndeysaan. Kanko debbo o noon, o alaano ɓesngu, Allah hokki mo ɓesngu watti arde. Nde o dañi ɓiɓɓe no watti jibinde, ƴeew yidde makko e ɓinngel ɓiɗɗo mo nehaano, ɓiɗɗo mo jibinaano, tan yidde nde usti haa laaɓi. Yidde makko nde arti tan ko mbi ko ɓii mo jibinɗa e ɓiɗɗo ma jibinaani. Wallahi mbin serti. Ah, ƴiiƴam no foori. Ƴiiƴam no foori. Oya hankadi watti ɗum ko futaade. An abboto, an aɗa waawi ñaamde. An aɗa heewi haala hankadi, haaluuji bonɗi tan waɗa cukalel ngel. Cukalel ngel watti yiide ko yiyataano, watti nande ko nanataano. Kala liggey muusɗo, ko kañum ligginte. Ñalla dawde, ñalla remde, ñalla feƴƴude. So arti, taw hay bottaari heddinaaka. Woppe, yaa galle jane toon ñaamata. O watti wiide neene, onon hoto bottaari on woni? Yummiraaɗo wiya, min kay mi jibinaani ma. O wi, neene a jibinaani mi? O wi, min kay mi jibinaani ma. Min kay mi jibini ɓe nani. O wi, min de sa jibinaani mi ne hawni. Iyan hol jibinɗo mi? Hol jibinɗo mi? O wi, mi anndaa. Kanko ne ɓernde metti. Hankadi o yeebaama. O siftorte tan ko ñande dawol. Ñande dawol tan o siftorte. Ñande tampere. Ñande tampere. Wallahi jaaraama. Wallahi ñande tampere o siftorte. Ɓernde makko nde noon boni, Ceerno. O anndi kam ɗo woni ɗo. O anndaa no ardi e aduna. O anndaa holno ardi e juuɗe maɓɓe. Kono mo anndi ɓeeɗo kam jibinaani mo. Sabu neɗɗo jibinta neɗɗo waɗa ɗum ɗeeɗo golle. Ɗo lelotooɗo. Eɗo ko ñaamata ko e ko yarata ko ne serti. Ko joñaaɗo. Yumma ko jibinɗo mo noon hoore mo yehi nana jooɗi e suudu. Sahaa fof ni inna Allah, Hammadam, Hammadam, hoore yehi, nanngiraama hankadi no kaangaɗo ni. Sey aduna. Aduna. So tawi omo arta, tawi omo arti dawol, omo arta, o jagga e leɗɗe ɗe, omo gakka. Omo fooɗa cati ɗe, omo yiila hoore, o juuɗo e ɓuuɓri haa ɓooya ummo. Yiila hoore, e Allah joomam, so mboɗo mala e muudo. So Allah no jogori moƴƴude am, yo mi anndu neenam tawi no wuuri, yo mi anndu baabam tawi no wuuri. Min mboɗo wona e galle tan mboɗo liggoo. Ene wiyee ɓe jibinaani mi. Ndeysaan. Hankadi kanko woni ɗo noon haal pulaar noon, haal pulaar ne mbiya, kala ko heewi rufat. Wallahi. Huunde so heewi tan rufat. Muñal ne jogii tan ɗo haaɗi. Oɗon nganndi ndeen noon, hareeji ne ngonnoo, gure e gure, diwanuuji e diwan, so yimɓe ne njaha ndeen ko gure e wuro toɗɗetee. Wuro ngo noon toɗɗaa yo addu yimɓe yahooɓe ene kaɓoyo, ene kaɓtoyo. Ndeysaan. Jooni noon so won neɗɗo mawɗo jibinaano tan no wonnoo ɗo mbiyeten ko yo yah, sabu so yimɓe ɓe njehii kaɓoyaama, keewaani artude ko maayooɓe. Ndeysaan. Galle maɓɓe o noon alaa e sago wooda jaaɗo. Tan neɗɗo ƴettunooɗo mo gila mo woni tiggu, on wii mo aan dey ka johoowo. O wii min mi yaha mi maaya, kural naata e reedam, tekti am ɗi juppoo. Ɓurni mi wonde e ɗam ɗo nguurndam. Mboɗo liggoo e galle. So mi dawii mi heddantaaki. So mi yaltii galle mi siftortaaki. So mi noddii neenam wiya wonaa neenam, so mi noddii baaba, baaba wiya jibinaani mi. Hol jibinmi mbiya no nganndaa. Sukaaɓe mawnuɓe ɗo ɓe fof mawni koye beccam. Ko golle ɗe ngollanoomi mboɗo rema mbeɗa jabba. Ko ɗum woni sukaaɓe wonɓe ɗo ɓe ko ñaamata ko njari kañum fof niwi. O wi min noon ko mi johoowo. Ko jari fof mbeɗa yaha hay so mboɗo maaya ɓurni mi. Par ce que ɗam ɗo nguurndam mi waawa ɗam wuurde. O yalta galle o tan. Yo mi maayi tan hay ɗum no ɓurni mi. Girɗi ene mbeddo gonni omo dari omo yaha. Kanko gorko o noon. Ko gaddaaɗo sukaaɓe wuro ngo wonɓe ɗoon ɓe e wuro ngo, kanko ɓuri tampude. Omo heyɗa. Kono kanko suka gorko o ko moƴƴo mbaadi. Kadi ko belɗo haala. Sukaaɓe rewɓe ɓe, sukaaɓe worɓe ɓe fof ne keɓtini mo. So arti jamma o jooɗono yimɓe ɓe omo yewtide e mum e haalde e mumen. Yimɓe ɓe fof ne mbelaa mo. Sukaaɓe rewɓe ɓe ne mbiya, "Kaari ko johoowo." Ɓe mbiya, "Kaari ko johoowo." Immo artu, ɓe mbiya, "Alaa so yii ko maayo." Alaa fof meeɗa yaade arti. Sukaaɓe rewɓe ɓe noon ngulli, ngoyi leegal ngal, mbi o yahata so yii ko maayo. O wi mi yahat. Hay so mboɗo maaya ɗum ɓurni mi. Goreme fof no wonde e yummum, no wonde e baamum. Min neenam alaa ɗo, baabam alaa ɗo. Mi alaa ɗo yumma, mi alaa ɗo baaba. Sinno mi annduno ɗo neenam e baabam ngonno, mi yaha mi yiiloyo ɗumen kono mi anndaa. Ɓe mbiyi ɗum noon hankadi sawde sukaaɓe wuro ngo ngoyi. Baabiraaɓe wuro ngo ndenndi, mbiyi neɗɗo goɗɗo yo yaa place makko. Kanko jooɗo. O wi alaa min mi yahat. So mboɗo waasa yaade goɗɗo ne yaha place am ne, oɗo neɗɗo mi o haalanta mi hol jibinɗo mi, sabu neɗɗo kala jibinaaɗo jogii yummum, kala jibinaaɗo jogii baamum. Kaalne kam ɗo neenam e baabam ngoni. A jo yumma wallahi, girɗe ne mbeddo gondi, aɗa jogii yumma kay aɗa jogii baamma. Ndeysaan. Tan girɗe njoori. Ko goyanoo girɗe darti, goɗɗo yehi place makko. O wiya aɗa haalna mi ɗo neenam e baabam ngoni. Mi annda kadi holno ngardumi e ma. Min mboɗo woni ɗo e galle tan mboɗo waɗa jiyaaɗo mboɗo liggine. Alaa fof liggey ko mi ligginaaka. Kaalne kam to neenam e baabam woni. Mi yaha mi yiiloyo neenam e baabam so tawi no nguuri ma heen. Jaarigi makko wi mo, aan a tooñaani hoore ma, yumma e bamma tooñaani ma. So woodi tooñɗo ma ko min. Noddi mo, wi mo ay oɗo ko cuddiɗam. Haalani mo haala ka no wano, no mbaami yidde mo, ene wayi yidde mo. Min ndesondiri, ɓiɗɗo arani hakkunde amen. O wi so wona ɓiɗɗo. Mbaɗɗimi ndima kam, njaami. Wi ha? Wi njaami. Ngarmi e diwaanu moɗon. Ngarmi e ngesa. Tawmi aɗa lelna e les lekki. Aɗa waɗa e mbootu. Wudere sajaani ene fawa e ma. Yumma noon on saha, so tawi ene wuuri foti nayi wude. Sabu on saha yumma mi soyni ɗum e ngesa, ene rumti ko cukalel, ene wooca haa ko ne renndini. Bamma ne jogii jambere, o wi eey, o wi ne feƴƴa leɗɗe. O wi ko ɗo ƴettumaami. O wi aɗa wulla, aɗa luuka, ittumaami e dow, pawmaami e dow keeci ma, ngaddumaami ɗo, ndokkumaami noon cuddiɗam. E on saha noon min jibinaani, kono nde o jibini nde, o dañi ɓesngu, yidde makko nde e makko usti. Yidde makko e ma usti haa laaɓi. O wi ko ni ngaddirɗaami? O wi ko ni ngaddirmaami. Iya kay taw nenam no baaba no wayi tan no wuuri? O wi wallahi tan no wayi wuurde. Mi soodaani ma, ko mi ittuɗo ma. Eɗo lelinɗa aɗa ɗaani, kadi ngaddumaami ɗo nde. Ya rawni a dañi balɗe 10. Sabu on saha aɗa famɗi. Kono noon so alaa ko heddi eɗen njiitondira, mbaɗa ñaagi ma nde njerloɗaami, njaafoɗaami. Ndeysaan. Ndeysaan. Njaafoɗaami noon haqqe ko ligginmaami ko. O wi mara wona. Mara wona. Baabiraaɗo o wi mo ni. Ha? Baabiraaɗo o wi mo ni. Aha, njaarigi makko gaddanooɗo mo. Wi mo ni. Wi mo njaafoɗaami, njerloɗaami noon. Sabu alaa mo juumata. Sabu nde joom suudu am o wi wonde ene yiiloo ɓiɗɗo nde. Mboɗo waawno heddoraade hoddiro Allah. Kono yiddam wonni kam minne ne, kene warami walla kene gaañam walla kene deftam jam. O wi wadde min e ma fof ken gootum. O wi min enen fof ken gootum. O wi ene waawi noon, mami sifane ɗo yumma e bamma ngonɗo. Ɗo tawno miɓe ɗo. Sa haali, kadi mbaɗa jogii ɗo mbootu ma e wudere ma sajaande. Wudere sañaande nde e mbootu ngu. Sa yehi, o wi, e wi sa haalaniɓe. A holliɓe mbootu ngu e wudere sajaande on saha. A haalaniɓe no tawrumaami e diwaan o. O wi ene wasata tawi yumma e bamma ne nguuri. O wi njiya ɗumen. Walla kam njiya ko jokke yumma walla ko jokke bamma. O wi mo geɗel keddingel, o wi mo naam. O wi mboɗo rokkuma ɓiyam debbo aɗa resa. Kanko gorko o yeeƴi, kanko baabiraaɗo o yecciri makko. O wi omo jogii sukaaɓe tato rewɓe rewondirɓe, hay gooto e mumen meeɗa reseede. O wi hol e mon jiɗɗo mo? Tato ɓe fof mbii ne njiɗi mo. O rokka heen gooto o resi. O dañi ɓiɗɗo. O inniri njaarige makko gorko o, ɓiɗɗo ko gorko o inniri ɗum. Omo na wonde e joom suudu makko. Waajo itti sefre beyi e sefre baali. Ene wonde e nayi, ene wonde e gaynaako. Wi mo ɗum ɗo haqqe ko tampini mo ko, haqqe ko lorli mo ko. Yo yah, o yiiloyo jinnaaɓe makko. So tawi ene nguuri, bisimilla. So tawi kadi o wuuraani, wona kadi o jooɗoro toon. So dañi no jooɗiri o jooɗo, so dañaani yo artu. Ɗo ko galle mum. Alaa fof ɓurɗo mo ɗo. Sa dañi kadi jooɗa toon, beyi e baali ɗi e nayi ɗi nañano ndewruɗa Allah, a waawa artude e jinnaaɓe ma juuɗe mehe, ne wawi tawa kadi kamɓe ɓe ngala. Ndeysaan. Kaw Ama Diarra Ndiaye. Ah, Ablaye. Omo no soggi beyi e baali. Ene wonde nayi, ene wonde gaynaako, ene wonde joom suudu makko, ene wambi ɓinngel makko. Omo jogii waajo totti mo mbooru e wudere sajaande nde. Ɗum noon, Kaw Amadou, ɗo ngarɗen haa eɓe njaha, omo jogii gaynaako, omo wondi e beyi e baali, omo wondi e joom suudu makko e ɓinngel makko e wudere sañaade, e mbootu ngu yum makko fawnoo e dow makko. Gorko o wii mo yo yah. Yumiraaɗo o noon kañum nana woni e suudu hoore ko yaande. Mara noon en dartiti ɗo daarol ngol tan. Ah, Ablaye. Eey. Yettude Allah. Neɗɗo ne haani yettude Allah. Alhamdulillah. Kanko yummiraaɗo e baabiraaɗo. Ɓe Allah hanno ɓiɗɗo ɓe. A yii ɗo rewni hoddiro Allah o. Allah hoddirno ko ma gorko o yaha wujjoya ɓiɗɗo o. Nde Allah rokka ɓe kamɓe ɓiɗɗo. Ndeysaan. Mo ɓe njibine koye maɓɓe. Kanko ɓiɗɗo gaddaaɗo ni, Allah hoddirnoo ko ma o yettoo ɓe, Allah rokka mo ngalu. O sogga ngalu ngu e joom suudu makko fof, o rutto to jiknaaɓe makko ɓe. Eyi, kono ko sago noon, Ablaye Ndiaye. Daarol ngol a jokkitu ɗum. Sabu mbeɗa anndi ɗo njowɗa daarol ngol ɗo tawata ko hakkillaaji banndiraaɓe ɓe fof no kucci heen. Sinno ko sago jooni a jokkittu daarol ngol. Eyi, mbaɗi ɗum ne. Ɓe kam ñamani tan ha konngol.